jam hire mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma aset hawri ko jeegom lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e joyyi habruji moɗon ɗemgal pular titre uji men ɓurɗo mawnude ko États-Unis puɗɗorɗen jaltiñande aljuma nde hono kamɓe cour suprême ɓe jaaɓi heɗade ko fate no ɗaɓɓale kanko Donald Trump o waɗi omo jogui droit heftude kayitaji walla hadde kala sukaɓe jibinaɓe ɗo en États-Unis wontude citoyen ji habaruji men to États-Unis hande woni ko kanko Donald Trump mon continue hande haalluji makko bonni walla hareji makko contre Minnesota naɓe surtout communauté Somali hono kanko Ilhan Omar ɗum noon ko député jeeyaɗo toon to Minnesota origine Somali porti plainte habaruji men international guiɗɗoɗen ko toon to Venezuela en wayno ko médiaji kewɗi Amérique nan kala oɗo sa joni kamɓe américain soɓe jani toon to Venezuela holto kanko Nicolas Maduro holto jogori sorniyade ɗum noon kadi ma en kal kadi jokkodiral kanko Nicolas Maduro e kanko gardiɗo leydi Turquie cekkitorɗen habaruji makko jokkodirde Tidiane Niang joɗodiɗen toon to Nouakchott rokken ko fati coftal ɓale ko ɗum won titre ji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gartu joni siftinde on tan hande ko aset hawri ko jeegom lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi radio Jowol Sare International dole lingu gondiya kono dole radio Jowol Sare ko hettoyankoɓe mum Amérique Asie Océanie Europe Afrique no keɗo radio Jowol Sare International jiɗɗa ko kabaruji jaggu radio Jowol International gilay émission ngaji dini ha e fina tawa tarindi kono ɓamtari kala kena wallita gurdam aade ena yewteno haale e nder radio Jowol International wonande jogiiɓe publicité jokkodir eya radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto radio Jowol International bandiraɓe sehlaɓe heddotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon gonɗen joni ko minuit ɗo e Mason toon Nouakchott ko 5h du matin habaruji men binde ne gardin titre ji men giɗoɗen ko États-Unis ɗum noon ko yalti hande toon to cour suprême ñande aljuma hanke no wayno ko kamɓe cour suprême ɓe jaaɓi haɗade ɗaɓɓali makko kanko Donald Trump ɗum noon ɗaɓɓali pour kamɓe koye mabɓe ɓe ƴewta ko fati ngal ɗo kuulal jabiragal taw ko ammanno sappo e nayoɓo mo constitution mo États-Unis Amérique kala suko jibinaɗo e Amérique e leydi Amérique ɗum noon ene foti hebde nationalité américaine ɗum noon e wayno ko kanko Donald Trump gila nde o laami nde en gila ñalawmaji makko gadon o waɗi noon yamirore ummade toon yamirore lamɗo yamirore gardiɗo leydi no ordre exécutif wiide wonde ko kala hankadi jibinaɗo ɗo en tawde yumum walla bawmum wona citoyen wona américain ene wayno ko jomum fotani wonde américain ɗum noon e wayno ko tribunal uji gonɗi lesɗi fof kañumen koye mum fof mbi wonde ko yamirore makko nde ɗum ko hunde décision yaɓɓude kuule e Amérique saabu ngal ɗo e wiide maɓe kamɓe tribunal uji gonɗi lesɗi ɗum ɗo ko hunde jaɓani joni ma won temedere capanɗe joyyi hitande e ɗum noon kadi ene wayno ko hunde jeyande constitution mo États-Unis kala jibinaɗo e leydi Amérique noon ne wawi wonde jibinaɗo e ambassade mo Amérique jibinaɗo kadi e territoire goɗɗo mo américain ji koɗi walla jibinaɗo ɗo e États-Unis kañum hoore mum taw cukalel ngel ne foti wonde citoyen ko wawi wonde fof kamɓe cour suprême mbi wonde ko ɓe keɗoto oɗo ka ko hawnaki koye mois de juin hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom ɗum ɗo fof siftinde on tan ko kamɓe cour suprême ene hula tan hawnaki mabɓe mbawa kadi kontinde wallude Donald Trump ɗum noon e wayno ko walɗe ɓennuɗe kadi hono kamɓe jeeyaɓe cour suprême taw ko yimɓe liyoteɓe libéraux uji ɗum noon ko yimɓe hawnaki ɓaɗiɓe démocrate ɓe continue wiide wonde ko ɓe meeɗani yiide cour suprême ne waɗa gueɗe ɗe waɗata ɗe saabu kala ko Donald Trump addi e mabɓe kamɓe cour suprême ɓuuri hewde ɓe jaɓade rokkude ɗum ɓeydande ɗum doole e nder ɗeɗon doole kadi ko yamira ko cour suprême kadi ɓe mbawi wiide wonde ko Donald Trump e jogui droit wonde ko segde kala yimɓe jeeyaɓe agence uji fédéral ɗum noon kadi ko e wiide mabɓe kadi ko kanko Donald Trump jogui oɗon droit e nder yamirore wonde kadi wonko ɓe ƴewata ɗeɗo balɗe kadi
ko kanko Donald Trump kalmisi wonde ko so tawi waɗi ordre exécutif hay gotal fotani tonto congrès ni bawɗo wonde fof fotani lundade oɗon ordre exécutif. Donc ɗum ɗo kadi ko hunde e wiide ɓeɗo ñawoɓe libruji ko ɓeydade rokkude Donald Trump doole ɗum noon wadde ko wela ji min États-Unis hande kanko Donald Trump mon continue kadi ƴettodiral ngal waddata e yimɓe jeeyaɓe to Minnesota e surtout kadi yimɓe kadi taw origine men ko somelnaɓe. ɗum noon ko ɓuri hewde ƴettodirtoɗo sa joni ko kanko député jeeyaɗo toon to Minnesota kanko Ilhan Omar. ɗum noon ko jeeyaɗo toon to Minnesota mais origine muɗum ko someli kanko Donald Trump kadi no wayno o haali ñande e nder social makko wi wonde ko alesa ko kanko Ilhan Omar o wawa déporter. ɗum noon wayno ko ɗum fof ko ɗum addi kadi dukoji gonɗi hakkude makko kanko Donald Trump e kanko gouverneur mo Minnesota hono kanko Tim Walz. ɗum noon ha o addi hen kadi haalluji mo ƴetto ɓiyum mo ganduɗa en kañum woɗum ko joguiɗo probléme uji haqqille ko wawi wonde foof ene wayno ko kanko Ilhan Omar tumnade kadi ko yalti galleji jayni hen koji kewɗi kanko waɗi makko wawi portude plainte hono kanko Donald Trump surtout en huccinde haalluji mbaɗi ni en e neɗɗo cuɓaɗo walla neɗɗo gotanaɗo taw ko sarɗi en ko gonno toon to congrès ko wawi wonde foof ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump sibabude ɗiɗon haalluji o yamiri wonde ko adduji walla yimɓe dadiɓe ɓe heewi neldude leyɗele taw ko démocrate gardi yo jaaton to Minnesota. ɗum noon ƴeewa kala somelnaji to woni mo ganduɗa mo ala kayitaji nangga ɗumen jaltinumen leydi. ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa kanko Donald Trump oɗo saaha joni mon continue waɗa ɗum e kadi ko ɓuuri hewde tribunal uji ɗi en hayso no calimi teskirata so yi toon to tribunal uji gonɗi dow ko ɓuuri hewde kawuji ɗi waddata yimɓe ɗi ene wayno ko ɗiɗon tribunal uji dokkamo gonga ko wawi wonde foof oɗo saaha joni yantore dartoon ɗo nde ene wayno ko ɗamina kadi yimɓe garduji national ma o neldumen toon to Minnesota. habaruji men international gidarɗen ko toon to Turquie. ɗum noon ko kanko président mo Turquie Recep Erdogan wawino jokkodirde hande samedi e kanko Nicolas Maduro gardiɗo leydi Venezuela. ɗum noon e tugnade ko haalde oɗon gardiɗo leydi Venezuela o ñaguima ɗum o wi ɗum wonde ko wajima ɗum yo continue haaldude e Washington surtout Donald Trump. ɗum noon ko e saaha on hono kanko Donald Trump mo continue ha kanko hoore makko wadde haqqille makko il faut ko o wawa bombude walla o wawa yande toon to Venezuela. ɗum ɗo fof noon ko gueɗe ɗe ganduɗa en kanko Donald Trump kadi teskirinomo kadi ko ɓooyi kanko hoore makko ɓe mbaɗino kalis kewɗo pour wawde kala nanguɗo kanko Nicolas Maduro ko wawi wonde fof kanko président Erdogan ene moƴƴi kaldigal continue wadde hakkude en États-Unis e kamɓe Venezuela. ɗum noon donc ɗum woni ko haalde makko kanko Erdogan o wi wonde kadi ene wayno ko kala fitinaji gonɗi hakkude mabɓe yoɓe mbawa ƴeewde continue haaldude beele ɗiɗon fitinaji gummoɗon. o wi kadi ene wayno ko wi kadi ko ala probléme uji ɗi goɗɗi taw maslaha mum wawa dañede. ɗum noon kadi ko siftindon tan ko kamɓe États-Unis en wayno ko dumunaji ɓennuɗi fof e ɓenen bombarda laaɗe ɗe ganduɗa gummotoɗe toon to Venezuela naɓe mbi wonde ɗeɗo ko laaɗe yimɓe awoɓe kono kamɓe États-Unis surtout en kanko ministre défense mo États-Unis o wi ɗeɗo ko laaɗe baɗɗe yimɓe yeeyoɓe drogue walla nawaɓe drogue to leyɗele goɗɗe surtout toon to États-Unis. donc wawi wonde fof en wayno ko e kaldigal mabɓe téléphone kanko Recep Erdogan e kanko Maduro ɓe mbawi dakkodirde wonde ko kaldigal ngal ko hunde fonde wonde. ɗum ɗo fof kadi ari woni wayno ko oɗo dumuni fof ene haale kanko Maduro holto foti yaade so tawi réellement américain e mabɓe. ɗum ene haale hen hawna ko omo wawi yaade Turquie hawna kadi omo wawi yaade Iran. ɗum noon e nder ko kanko sénateur jeeyaɗo toon to Caroline du Sud Lindsey Graham ko haali wi wonde ko o nani wonde ko Turquie e Iran kañumen koye mumen ene coftani jaɓɓade mo kanko président mo Venezuela so tawi o dogui leydi makko o ari sornade leyɗe mumen. habaruji men cakkitorɗon ko jokkodirde Tidiane Niang joɗiniɗen toon to Nouakchott ko rokken ko joginen ko fate coftal balle. Tidiane Niang bisimilla. gadorɗen kabaruji men coftal balle koye nder leydi Mauritanie jencude championnat foot hitande ujunnaji ɗe nogas joyi hitande ujunnaji ɗe nogas jeegom Inter Arena kiiɗe hande première journée kippu Bogué Escale kañum heeɓi polgue yesso kippu Sorimale logguiɗiɗe loggol gotol Hayre Mbar kañum heeɓi fartange yesso kippu Cide logguiɗiɗe loggol gotol Bogué Basse kañum heeɓi
heɓi polge yesso kippu njorol logi tati ndiga falakome kañum heɓi fartange yesso kippu liksayba gorgol logi nayi ndiga ganki jeeri kañum heɓi polge yesso kippu calgu logi tati logi ɗiɗi kippu jingue kañum heɓi fartange yesso kippu saye logi tati ndiga jowol kañum hiwdirno kippu tekan potal ngal wawi gase ko ɗekke on partout mani garte pottitte ɗiɗi keddiɗe e waktuji men paaɗi hakkunde kippu mbañi kippu Sinthiane Diama ko noon kadi kippu Dubango kippu Dawlel jencude championnat mo leydi Mauritanie Super D1 kihiɗe hannde 8e journée FC Samal kañum heɓi polge yesso kippu FC Lixar logol gotol ndiga hajum fate ndiɗon mbadi to stade municipal mo Nouadhibou ASC Sinim kañum jaɓino kippu ASC Police potel ngal wawi gase ko ɗekke on partout championnat mo leydi Mauritanie en jokki ñalawma janggo alet so woni 16h GMT to stade municipal mo Keydi kippu Keydi FC ma jabbo kippu ASC Gendarme to stade Cheikh Boydi ñalawma janggo 16h GMT FC Nouadhibou ma hiwdir kippu FC Zeydan jencude championnat ji dewde Europe gadarɗen ko championnat mo leydi Angleterre pottitte ñalawma hannde Leeds United kañum hiwdirno kippu Liverpool potel ngal wawi gase ko ɗekke 3 partout Tottenham kañum heɓi polge yesso kippu Brentford logi ɗiɗi ndiga Manchester City kañum woni kippu Sunderland logi tati ndiga championnat mo leydi Espagne potel gasgal ko ɓoyani ko kihiɗe hannde kippu Atletico Bilbao kañum heɓi polge yesso kippu Atletico Madrid taw ko logol gotol ndiga FC Barcelone kañum samti kippu Betis Séville taw ko logi joyi logi tati championnat mo leydi Espagne pottitte ñalawma janggo so woni 20h GMT Real Madrid ma hiwdir kippu Celta Vigo championnat mo leydi Allemagne kihiɗe hannde RB Leipzig kañum samti kippu Francfort logi jeegom ndiga Bayern Dominique kañum yehe nder terrain Stuttgart fi ɗum logi joyi ndiga Ligue 1 français pottitte ñalawma hannde Paris Saint-Germain kañum woni kippu Rennes ha diggi logi joyi ndiga Toulouse kañum samti kippu Strasbourg logol gotol ndiga Lens kañum yehe nder terrain Nantes fi ɗum logi ɗiɗi logol gotol Serie A italien AS Verona kañum heɓi polge yesso kippu Atalanta logi tati logol gotol andamo fate pottitte caggal nde tirage ñalawma hanki coupe du monde hitande ujunnaji ɗe nogas e jeegom andamo waktuji pottiɗɗe match ouverture jogori juude ko 11 lewru juin hitande ujunnaji ɗe nogas jeegom so woni 21h GMT Mexique ma hiwdiri kippu Afrique Sud calendrier équipe nationale mo leydi Sénégal premier match mabɓe ko 16 lewru juin hitande ujunnaji ɗe nogas e jeegom Sénégal ma hiwdiri kippu France woni 19h GMT potal mabɓe di malko nogas ɗiɗi lewru juin hakkude mabɓe kippu Norvège woni 0h GMT potal mabɓe sakket wonata ko 26 juin Sénégal ma hiwdire oɗo jogorɗo yaltude hakkude oɗo barrage intercontinental Sirla Mani e kippu Irak wonata ko 19h GMT kabaruji men cofsal ɓali ko ɗo kaɗe en calmini hettiyankoɓe alirde radio wolto mbawi wonde foof Tidiane Niang jaram bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma 7 jeegom lewru décembre hitande ujunnaje nogas joyi gasi halaɓe ko musidɗo mon Amadou haalata e mon e ballodirde journal hono Tidiane Niang joɗiniɗo en toon to Nouakchott yen mbaale jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.